Hayrati Boy ko pullo. Jam wali. Assalamu aleykum, banndiraaɓe fulɓe, jam wali mon kala pullo ɗo woni, soppulo arto ma, jam wali ma. Banndiraaɓe, banndiraaɓe, ƴeewe ɗum ɗo ko Rati Boy waɗi ko. Rati Boy, eres grande. Anndi soppulo arto toujours e yiya on espagnol ɓe, ɓe mbirata neɗɗo eres grande sababu nde becco mawko. Ala. Ɗum koye hunde ladde nafi. Waɗa bani Adama. Donc Rati Boy eres grande. Ƴeewe ɓiɓɓe Fuladu naaɓe mbawata yiide activiste ji ɓay le grand tiktoker mbiyo kay ngoni star ji Fuladu naaɓe. Banndiraaɓe, ɗum ɗo mbiyon on njiɗa yi, on njiɗa nan, mais forcé kadi ma on nji, ma on nan holko woni golle soppulo ardo. Mi yon, mi wona haala tan, ko golle mi watta. Te weli goɗɗo, metti goɗɗo, on njiyam ɗo ɗo réseau ɗo. Ana mumno on. Non de hatta on njiita. Donc, toujours mine yawon, ne woodi yimɓe ɓe nganndanɗa hoore ma. Ɓe nganndaani holko woni daranaade leñol. Ɓe nganndaani holko woni activiste. Ɓaleejo ko immoto tan naata e huunde, tawa hay ndiga anndaa to. No waɗi fayda mine yaw kala ko mbatta. Hay que estar informado, o hay que saber, hay que tener conocimiento. Es muy importante. Antes de todo, que tenga conocimiento. Voilà. Rati Boy tan ɓaŋi waɗi ɗum ɗo ɗum publicité. Wona min mi yoɓaani mo hay ndiga. Donc mine ɗon pannomi ɓiɓɓe Fuladu naaɓe en tant que yiɓe kamɓe ko affaire pulaagu. Ñande fof jemma e ñalawma on mbari yimɓe ɓe ɗo e ɗi réseaux sociaux ji. Pulaagu, pulaagu. Holko woni daranaade e leñol Fulɓe? Nganndi mi yii noon ɗo. Macky Sall, Monsieur Macky Sall yahi haa anndi, anndani hoore mum waɗande ɓaleejo alaa ko, alaa nafoore. Mi haalino ɗum ɗo. Mbiimi kala alaa ɓuroowo waaw anndirande Monsieur Macky Sall ko ɓaleejo alaa ko jari waɗande haa yawta soppulo arno. Ɓay mbiimi on tawa a jokki laawol ngol njokkumi ngol, a annda hoko addi haa hannde Afrique e hori e waɗde avancé. Jikkuuji men to woni en ɓaleejo moƴƴaani. Ɗum ka woni haala raɓɓi kaka. Wonno min ko mi wonto lees, mi janngi honi yimɓe ɗaynirte e réseaux sociaux. Daranaade leñol e daranaade poosi mum wonaa gootum. Kala 10 ɓe kontuɗa, tawata gooto tan woni ɗon daraniiɗo leñol, heddiiɓe fof ko daraniiɓe poosiiji maɓɓe. Enen ɓaleeɓe, enen fulɓe ɓe, hoko addi haa enen yiya ɓuri heew, kono wayna ko enen ɓuri famɗu Afrik. Enen fulɓe fof mboɗo sikki ɓuri ɓawlude deedi. Pullo fof ɓuri ɓawlu reedu, mboɗo sikki. Ko a yahata, Samba yahata. A jaylotaako, a jaɓta ɓeɗeede. Eey, ngol leñol ɓantora hono. En kaaltindirana taw goonga. Njeyen tan, haa yeeso ko laawol. Toujours ɗum woni ko mbiyatmi on ko. Vraiment, Rati Boy, eres grande. A weltanaama.